tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to kawela kaƴela kangala moodi bula paɗe boyngala ko on waktu yoni ha to ɓoki jaɓe e nder galle lamin ba guiɗo pulaar mo fo eɗen gendi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal caggal accident musɗo bannoɗo e ndera leydi ndi ha laamu ngu yaltini kene tolno e kuule nogas ɗiɗi hen jeeɗiɗi fuɗɗima lawɗinede hayso tawi woni hanki yogay otoji nanganoma ɓen dognoɓe sanga 23 heures to leydi mauritanie sappo e goho tumaɓe e dossier ji Mohamed Ould Abdelaziz hanki darima e yeeso tribunal mo Nouakchott nden ñawori ndi jokki ha ñalawma hande o to leydi Mali paam ko catala wiyete noon ɓe jaltini balle kewɗe kene tolno e nogas ɗiɗi million ko préje france CFA gam wallidde doga molto en taweteɓe jaga diwan mo koro to leydi Guinée Conakry wonande suudu ñawore yaafima kikiɗe hanki o gonnoɗo hoorejo suudu sabɗeji leydi ndi woni Amadou Damaro Camara dumbanoɗo guila nogas e jeegom avril 2022 taw koye laamu Alpha Condé kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Tunisie Nigeria RD Congo Mozambique ma en jaha to Malawi kabruji men manawen ha to Njolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗoye men woni gorel teyya ko ha ko moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wuula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teyya ala rewam ala effet ko ha ko woocako taw kadi ene nafta neɗɗo sukkito ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cokki an joguiɗo AVC jogui cardiaque yiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wandu sukara sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiiɗi hebde ko laaɓi ha ɓerde ma deeƴe ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa sa yiiɗi jokkodirde gorel teyya ko fate tonggode mabɓe woto woɗɗo joni joni so tawi gonɗa koto leydi Mali Nioro jokkodirta koye Daouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abouba 00220 282 29 43 so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade safara gorel teyya ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi laaɓaɗo listihar kumpitiɗo ƴeewgal sa jokkodire makko arokimo indema e inde nene ma o haalane caɗele gonduɗa ha mbiyamo yoni ceerno jibisi ko kumpitiɗo ko fate banggue lasrari joguiɗo humre
kumaɗo walla ni jogiiɗo caɗele dabare sa jokkondire ceerno Djiby Sy ma yiito hen hoore maɗa. ceerno Djiby Sy ko lootowo ɓayre banggue dañal aduna ha tenti noon e on commerçant walla ɗanniɗo liggotoɗo yogay fannuji cirtuɗi kala. ceerno Djiby Sy to banggue leɗɗe omo safra ñabbuji cuuɗetoɗe nder ɓalli ko wayno kiis fibrom nem debbo donkuɗo ɓesnude mo seyɗani memi ɗeɗo gueɗe kala kanko ceerno Djiby Sy omo safra joguiɗo caɗele goragu jawɗo yiitade hoore muɗuma sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma yiito hen hoore maɗa. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji tati hen lekki gooti ene safra kene tolno e sappo e tati rafi lekki ɗimmiki ene safra kene tolno e sappo e jeetati rafi. so tawi noon koye mbadi tati ɓiri ndi waddete koye gawri samme walla ni gawri suuna on noon ene safra kene tolno e sappo e jeenayyi rafi so tawi a waɗiri no wiruma ni henna. ceerno Djiby Sy holto tawete ñalawma hande o omo tawe to cuuɗi men joom ɗum ko caggala nde o wonno toon to Wourossogui hande o omo andina dendagal bandiraɓe almuɓe makko e yiɗɓe jokkodirde makko kala omo tawe ɗon ɗo cuuɗi meɗen juma. ceerno Djiby Sy to banggue ƴewgal so tawi gonɗa koye leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko temedinayi mbuuɗu so tawi noon gonɗa koto leydi Mauritanie mbatta ko ujunere ugguya so tawi noon gonɗa koye leyɗele goɗɗe ɗe gona ɗeɗo henna ceerno Djiby Sy ene waɗanma taw hay mbuuɗa yoɓata. sa yiɗi jokkodirde e tonggode ceerno Djiby Sy beele mbawa neldudemo so Orange Money walla ni so Wave beele wo ƴewanma listihar maɗa mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appela beele mbawa hebde ceerno Djiby Sy mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ɗum koto leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84 so tawi noon koto leydi Mauritanie Nouakchott to Netteka ene tawe ɗona musidɗo makko biyeteɗo ceerno Alassane Sy sa yiɗi jokkodirde ceerno Alassane Sy mbatta ko 36 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 musidɓe tedduɓe badden dando faade ceerno Djiby Sy safriyanke ngana kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde sappo e tati siilo hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba an gonɗo Côte d'Ivoire aɗiɗi jeeyede e catal heblo sukkaɓe Afrique aɓe jogui jonde nde ɓe jooɗoto ñande 15 janvier woni alet paduɗo heno ɗo Abidjan ɗo woni galle Djiby Soumaré ɗum no waɗata koto légal 220 logement ɗon ɗo Abidjan ɗo sanga 16h40 kala jiɗɗo tawtorede ndeɗon jonde fedde heblo sukkaɓe Afrique e gardugola Djiby Soumaré mbatta ko 07 09 66 69 85 walla mbaɗa 07 07 27 32 à 10 oɗon nodda e keewal kala jiɗɗo bokkude e fedde heblo sukkaɓe Afrique bisimilla mum aɓe jogui jonde mabɓe ñande alet paaɗoɗo heno ɗo Abidjan mango to leydi Sénégal accident musɗo baɗɗo be tawe hande o ɗum noon waɗi koto VDN 3 woni natirde apix ɗum noon ko hakkude 4x4 goto kame saret goto kanji natodiri puccu o noon ko ɗon e ɗon maayi kanko on gonnoɗo e saret omo tampi no feewi no feewi ɓandu makko ƴettama ɗo walla mbiyen ni o ƴettama ɗon ngam nawede hôpital ko ɓuuri yawde kono puccu ngu ko ɗon ɗon heddi hen kanko on joom oɗon oto mo tawe e juuɗe oɗo saaha leskoji enen jokki e nder ndiɗon mbaadi caggal accident musɗo bannoɗo ñande jamma alet ne jofi altina ha jeeyi sababu oɗo saaha kene tolno 49 neɗɗo fittandu mum heddi hen goto battuɗo 49 ɓiijo on yalti aduna tawni koreji mum ganda ndeke on heddi ko yoɗon accident
anda ko heccanke o ɗum woni ko kewi nde tawno neɗɗo kalɗo mo yaha yo tinno o wayno kadi wayada e kayitaji makko ɗum woni ko ɓuri hen labde ko ɗum ko caggal nde mawɗiri ndi yamiri battu hakkude jagorde haaɓe jaltini kene tolno e nogas ɗiɗi nogas e tati kulal faade banggue boli ɗi hakkude soforo e tali o e oto o beele yimɓeɓe yahoɓe hen ɓe mbawa hisde won hen noon jaaɓi kuule jamirade won hen kadi kolliti jaɓani ɗeɗon kuule hen kuule jeeɗiɗi fuɗɗama lawɗine ɗum ko caggal nde laamu ngu rokkiri balɗe tati ɗen ballita noon ko hanki gasi hanki noon woni otoji giwnoɗi to Tamba ko wayno Waraba nge giwi toon 23 heures tawiɓe koye lawol ɓen dadiɓe taweteɓe lawol balliniɓe koye bel étoile larde koode ha weeti firti tan hankkadi ni kalɗo jamma tawma an joom oto nawowo yimɓe ko ɗon oto ma walata walla paya garage ɓurɗo ɓattade walla ni a paya parking ɓurɗo ɓattade gara ɗon ha 5 heures subaka ngam fabade pittali ɓen yahoɓe won hen sofereɓe kañumen ne kolliti metti mumen no fewi guilay ittude porte bagage ha e heure uji jahite ɗi kala taƴede won hen kolliti ma jahoye grève won hen kolliti ma ngar autoji men saabu enen jaadi hen ɗum noon ko finoɓe toon to Kolda ɓenne kadi kolliti kañumen dognoɓe autoji kamɓe finoɓe toon kala kolliti ne jaadi ɗeɗo hen toɓɓe kala nde tawno ɗum ɗo henna ko rende pittali yimɓe nde tawno kala ken rena fittandu neɗɗo ɗum woni ko moƴƴiɓe kolliti hoddiro yahata koye on a belsidiɗo woni gueɗe kono noon so tawi woni a welsindaki ene gasa ma hoddiro moƴƴo tan won ko yananma ɗum woni koɓe kolliri neɗɗo fewjat Allah hoddirat ɓe kolliri feere moƴƴere nde ko yaade taw guite ne laara yimɓe kala ne laara kala ko kewi ndentoɗa jamma ɗanoɗa no fewi hono no jomiraɗo wiiri mi taganimon jamma ko ha poftoɗon wona kadi ha tampon ñalawma tampon jamma so ndenaki joni tampi noon pittali yimɓeɓe ɗum woni ko nguɗi ɓen tawiteɓe toon to Kaolack jillu jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal woni Aissata Tall Sall jillu makko to Espagne hakkude makko e nando makko e Manuela on ne kadi ɓe cuuti konngudi mabɓe ngam jokkodirala ɓeydude darde hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kono kadi yurnitade haqqe innamade ha ɓen Sénégal naɓe wurɓe toon to Espagne ɓuura kadi jogade wellitare kam e kisal e nder ndiɗon leydi ɓe kaldi toɓɓe kewɗe ko ene ɓamta jokkodire hakkude leydi ndi Sénégal kamne wonde leydi Espagne ko fate banggue bracelet électronique laamu leydi Sénégal lawɗinino ɗum wonande ɓen dumbaɓe cuuɗi dumbirɗi ɗi leydi Sénégal fuɗɗima ɗum fuɗɗi ko hecci hanki o toon to tribunal mo Pikkina Guédiawaye e dow yamirore jagorɗo ñawoje leydi ndi fuɗɗi koye ɓen ɗiɗo en dumbaɓe andaka noon so tawi on sentira waɗa koye ɓen taw nanguiɗa ko nanguiraɓe kirimaji mawɗi ko wayno warde yimɓe walla drogue walla wadde gueɗe kamtoriɗe walla ko ɓen bonnuɓe hoolare guilay guyka ha e gueɗe goɗɗe anda ka taw so tawi koye ɓen waɗa siftinde on bracelet électronique ɗum way tan kono gonɗa koye cellule aɗa dumbani kono bracelet o so laamu wi a yaltata Dakar katta koye nokkutel walla koye ngal ɗo leegal walla ɓayde ko ɗo gollata ko ɗo tan e galle ma so tawi a ɓenni ɗon aɓe larma sa ɓenni ɗon tan wonande on sentir wonata koye wullude kamɓe ɗo ɓe goni kala ɓe gandi ɗo keɗɗa nangueɗa nawteɗa kaso ɗum noon ko yidde ustude yimɓeɓe nder kasoji ha moni kala ɓuura wonde e mbadi peewala toppor autonomde Dakar woni kaggulaɗe mo Dakar ko sukka gorko janggannoɗo université Cheikh Anta Diop woni ICAD janoɗo toon e foftorde mum woni tan kemnoɗo vacances yeehi toon gam golloyade wade ko dañi seeɗa e buuɗi biteɗo Adama Ba sanga 13h30 ko ndeno wasi toon fittano ko ɗum ko camion goto yane makko on camion noon jeeya ko toon to leydi Guinée ɗon ɗo tukkinomo hocca basalle ko on rewi e dow makko tatto nangganoɓe ɗum ko ñande 3 janvier jonde hakkude hoorejo jagoɗo leydi Sénégal woni Amadou Ba kame activiste en ya caggal nde compte yaltini cour de compte yaltini wonande covid boñ mum koko ñaama no fewi ɓen noon dañino joɗodade e Amadou Ba gam yiilade feere ɓurde yawde tigui rigui dañino noon seppunoɓe yeeso galle lamorgo tokoso ngo ha ganduɗa tato nangga hen ɓen tato noon hanki darinoma e yeeso suudu ñawore gam winodeɓe yo accite Papa Alé Niang jaydenke accitaɗo ɗo saaha mo gonɗen
kamɓe ɓen winoɓe noon kamɓe goni e juuɗe ɗum noon procureur yidde ɗuma koye ɓe taƴani lebbi 6 e kaso hen 3 ko ferme taw ɓe jiyata nangue ñawore mabɓe jogori yande ha laaɓa ko 16 nduɗo hen lewru ndu gonɗen jeune captage ko cummusɗo waɗi toon to cité baraka tonne kadi ko suka debbo kuɓɓannoɗo jeeyi sababu ha galleji kewɗi gonti hen dondi sapeur pompier tini kene wona waktuji ɗiɗi ene suma haade mabɓe ñippude ɗum matériel kewɗe boni finoɓe toon e rima laamu leydi sénégal nde ɓeydantaɓe nden kay kisal e nder cité mabɓe o collectif wallidiɓe wonande docteur Ousseynou Gaya mo ganduɗa ko gynécologue bannoɗo labsundu faade Adji Saar nde tuumi Ousmane Sonko yanama wonande yane muɗuma wonande ko on gynécologue wannomo labsungu guila nden noon on gynécologue serani hebde menace de mort ene sappane mayde finoɓe to Kaolack ɓe kollitiɓe e rima laamu ngu nde jogoto nden ka e kisal makko kame ɓen gynécologue en taweteɓe leydi Sénégal kolliti ene jaadi e makko kala e sifa mbawdi wonde kala ko fate banggue product taw ganduɗa ko Mame Mbaye Niang caggal on jagorɗo tourisme en wangotoɓe leydi Sénégal nde o ardino on société Ousmane Sonko e konguɗi mum gadiɗo Pastef hollitino wonande o dirtinino kene tolno no gase 9 koppareje milliards francs CFA ɗin konngol namba Mbaye Niang wi accirta noon ko fenande ɓaleere kojum addininoma plainte ɗum noon caggal mum ɓe jogori notade to tribunal kanko on jagorɗo wonande jagorɗo tourisme leydi Sénégal hakkude mum Ousmane Sonko wonata ko 2 février lewru fandu ndu yeeso tribunal so jomiraɗo Hadji Anne Marisa jagga toon ko gan woni fedde sukaɓe rewɓe ƴettuɓe sukaɓe rewɓe ne jeeya koye mumen en ñaguima en ñamlima yettode nde on yarata koye duuɓi 26 ne wonde yatara mo duuɓi 38 ko ɓen darni wonande gang mumen taw kadi ganduɗa gollinta ko sukaɓe rewɓe ko fate yeyde koye mumen luwi galle mbaɗi hen ɓen sukaɓe rewɓe hakkude jaaroye duuɓi 21 ha duuɓi 24 ne jogui hen soko debbo ɓurɗo famdude e wiide lops kamɓe ɓen sukaɓe noon ɓe jeeyata koye mabɓe kala gorko garɗo ko ujunere ɓe joɓete kala yontere ko ujunnaje 10 caggal nde police waɗi hen loskoji mum yaaji ha faye mabɓe juuɗe kamɓe kala ɓe nanggama ɓe mbaɗama garde à vue ko on suka debbo ɓurɗo famɗude o accitama sukaɓe rewɓe kolliti kala client garɗo ko ujunere kono kamɓe ɓen yeeɓe koye mabɓe ɓe e dow mbaadi wonande ɓen gollinoɓeɓe ɓe ɓen joɓataɓe kala yontere ko ujunnaje 10 mbuɗo oɗo saaha kamɓe kala ɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe jeheten ko tan to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabaruji garanden toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sar Abdullaahi Saar salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanden ɗo e nder Ziguinchor ina wayi no jeyete hande ko département Sédhiou sofereɓe ɓeydi wonkoɓe kaali ɓe mbi kamɓe de porte bagage ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo ɓe carsatno ɓe carsituno fodde luwaji 23 kamɓe de ɓe ngala hen yaadu jamma ndu ne koɓe waɗoɓe so en garti ina wayno Didier Badji yettude Gilbert Sambou eɗen gandi guila 19 novembre fewde joni ina wayno kamɓe de affaire mabɓe koko majjuɗo konko Gilbert Sambou eɗen gandi ruttima e joom makko ina wayno Didier Badji noon koreji muɗum nana daari ina mbi ina balli yoɓe ballu ɗumen jiilaw ha mbawa yitude Didier Badji so omo wuuri so omo maayi kono noon ha joni ɓe dañani hen koɓe mbawi dañde yitude oɗo joni noon en tawi ɗo henna holi oɗo suka debbo gollowo omo golla e nder école makko kankone de wonko yiɗi haalde omo ñaagui ballal bisimilla musidɗo debbo ine nde yettonde. wa aleykum salam wa rahmatullah. ceerno Amadou Ishaqa mi salminima juurima min mboɗo wiye Ramata Mamadou Dembel ɓurɗo andirede Ramata Boye jooɗi ɗo e nder wuuro meɗen Mbotto mboɗo jogui ɗo duuɗal mboɗo jangguina sukaɓe tokosɓe sukaɓe tuggi duuɓi 2 ha duuɓi 6 jardin d'enfant mbiyata min mbiyata jalluɗi jangde eyyi ɗum noon koye ɗum ɗon min dillata alhamdulillahi rabbil alamin Allah. ɗemngal français arabe walla ko français tan? mboɗo jangguinaɓe ɗo arabe e français e qouranul karim fof ɓeɗo janggaɓe ɗo mboɗo heblaɓe hen inchallah sukaɓe ɓen mbawi janggude ɗo en Fatiha e cimmoje dabɓe ɗe fof mboɗo jangguinaɓe ɗum walillahi alhamdu. ballal mboɗo waɗi eragam noon e ballal bandiraɓe joomen ngaaluji en
e joom e laamu wonande kala jogiiɗo ballal erangam no wallirtami heen no ɗum ɓamtori alhamdulillahi rabbil alamina Allah ko an goto liggoto ɗo hene walla wonɓe liggodirta mbeɗa wiyete alhamdulillahi rabbil alamina Allah ko min tan dillanno heen on sahane puɗɗimi ɗum nde ko calel tan mbannomi alhamdulillahi wuuro ngo notimama machallah hande mboɗo ƴetti jangguinoɓe ɗiɗo emin dillide heen goto fof ene dañi hen sabunde muɗum ko yidde tan ɓamtare ƴellitare en goto ne wiye Fatimata Moussa Dembel o ene wiye Amnata Amadou Ba minen dillitto ɗo e jangguirde he eragam tan faade leñol ngol machallah mboɗo ñaagui hen duwaw waaleykum salam wa rahmatullahi taala barka Sar Abdoulaye Saar salmitama dennangal hettoɓe weltare TV musidɗo moon Ahmady Sakeɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yalla koye walde jaam Amadou Isaga Kebe takusana jondo to mbotto kon takusana yoni ha to haalirde gaynako nammarela kaminan ka FM galoya jokkere en ɗama keedira ha to tata radio Cheikh Oumarul Foutiyou Tall to Nioro walla ni toon to Jombuko to leydi Mauritanie paadena tribunal Nouakchott hanki udditi demude mum e dow nden ko mawka no feewi police e kala bangeji kene tolno e sappo e goo tuumaɗo e dossier ji laamu Mouhamed Ould Abdoul Aziz taw kadi ko laaminoɗo leydi Mauritanie kañum e hoore mum tawtorama ɗum ko ñalawma hanki o wonande toon to tribunal mo Nouakchott ɓe nottima toon gam udditgol dossier ji mabɓe ñalawma hanki o kono kadi udditi ñalawma hande aljuma o kamɓe kala maɓe kette e dow mbaadi wonande koɓe tuuma ko kanko on Mouhamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ene wondi kadi e Yahya Wul Hadmeyni gonnoɗo hoorejo jaagoɗo leydi Mauritanie ne wonde Salem Wuldu El Bachir gonnoɗo hoore jaagoɗo leydi Mauritanie Mouhamed Abdullahi Wuldu Wadda kañumne ardinoma sinim ne wondi kadi ko noon yaari haaɓe timmi sappo e goo wonande ɓen tuumaɓe oɗo saaha dossier ji gam borjindeɓe laamu leydi ndi alɗude e dow keesuji leydi ndi alɗude e dow société ji leydi ndi balle garoje ha ciifade kala nokkudeɓe milliard uji jondi ɗum woni koɓe nanguira saha mo gonen ko wona ɗum ko Mouhamed Ould Abdoul Aziz heeɓi hujjiyanke mawɗo no feewi mo leydi Sénégal woni Ciré Clédor Ly mo ganduɗa ɓuuri heedande ko lundo e leydi Sénégal e kala saaha keedanɗo yoga e lambe oɗo saaha tawtoyi Mouhamed Ould Abdoul Aziz gam nangande ɗum koyengal e oɗo henna combat ɓutta no feewi gonɗo yeeso moɗɗoma to leydi Mauritanie jonde hanki wonande jagorɗo ko fati banggue jagorɗo transformation numérique hakkude makko e ɓen ardiɓe télécommunication ngaji ɗi leydi Mauritanie gam yurnitade fibre optique no ɓeydirte ha Mauritanie daña weeyo ngarɗugo no feewi to banggue internet gam teskede internet o ne febli no feewi nder leydi Mauritanie ha tenti noon woni nokkuji kala ɗon ɗo laamu leydi ndi yiiɗi hesɗitinde taw ganduɗa ko nokkuji administration leydi ndi kala wattude ɗum numérique ha ɓuura yaadude jamanu gam ittude carnet bindol biika taw kala nattinte koye machine ngaji koɗin miijoji hanki luggi goni gossodirala miijoji hakkude ɓen tambiɓe télécommunication kame jagorɗo oɗon fanno to leydi Mauritanie keddoɗen hewɓe e médecin en hanki kolliti caɗele mumen no feewi gam wasde ɗumen weltade e wasde yaadude concours mo yuɓɓinno ɗuma jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie kene tolno wonande capanɗe tato spécialiste fannu ko fati banggue safara capanɗe joyi e jeeɗiɗo médecin sertuɓe fannuji no feewi ɗum wino ene sohli ɗuma jaagoɗo cellal ɓalli Mouhamed Ould andari wo holliti wonande oɗon kanko noon ko spécialiste banggue ophtalmologie kadi oppirowo o holliti wonande concours baɗaɗo ɓe jaadani hen saabu ɓen wonande yuɓɓinɓe oɗon concours jinggani tan ko bandumen e sehilaɓe mumen ɗo jaɓata ɗum hande ni ñalawma janggo o e hoore mum kala ɓe jaɓata ɗum noon hanki ɓe mbaɗi moɓodira mabɓe ɗo ñiɓirde bâtiment ɗo concours o wannoɗo hen to leydi Mauritanie keddotoɗen ballodiral taw kadi gaɗa koto banggue koninkoɓe to joɗorde G5 Sahel to Nouakchott hanki jaɓɓima kene foto wonde
nogas colonel to ganda ko armée saoudienne yilliɓe nder leydi Mauritanie ngam wallide officier ji taweteɓe G5 Sahel ko wayno Mauritanie Burkina Faso Niger Tchad ngam wallide ɓen e hebloji ngarɗuɗi ha ɓuura yadde jaman ɗum ko coopération hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Arabie Saoudite ha ɓuura wawde wallide to banggue hiyata wallita noksada kame leyɗele Sahel to banggue hebloji kesi jaaduɗi e jamanu ko fati banggue sungoji sarɗi yankoji kame local tijjaɗi nder ndeɗo henna hitande ne jogori wadde e nder leydi Mauritanie catal tambingal sungoji leydi ɓe jaltini wonande décret ngam hollirdeɓe wonande kala kay parti jeeteɗo e ɓen ƴamoɓe walla ni kala landa alay saago adda quitte fiscal ngam timmitinde dossier ji mum so tawi addani yo andu kam jeetake ɗiɗo henna sungoji al akhbar police hanki haɗi conférence de presse wonande landa witeka taw douane landa witeka to douane landa kaɗo noon hanki yinno yuɓɓinde conférence mum sanga 11h wonande police hollitiɓe keɓani yamirore juɓɓingol oɗon fannu police fannu ko haaɓe kollira wonande ke fati e banggue yamirore kono ɓen kolliti ala kala koɓe gaddi hen kene nanni hay seeɗa l'organisation mondiale de la santé ɓe balliti rewɓe Mauritanie ko fati banggue vitamine siftindon yontere nde no gonɗen wonande UNICEF hollitino kene foti wonde ujunnaje sukaɓe kame rewɓe ne gonde animi e nder leydi Mauritanie ngam ngakkude harde ɗum jeeyi oɗon sababu kene tolno e ujunnaje jeegomo debbo taweteɗe nder état mo hawdo kame asaba guiɗi maka keeɓi kene tolno ujunere e temedɗiɗi carton taw woni hen ko vitamine ngam wallide jomumen ha ɓalli mumen ɓuura wawde artude e sifa mbadi gona ngala cellala mumen sen giwi to leydi Mauritanie jeheten ko toon to Saharawi délégation ngaji kala jettima ngam heɓanade jonde aljuma hande o woni hen giwi koye Afrique Europe Amérique kame nokkuji goɗɗi kala ɗum noon ko conférence polisario en ɗo jogori yuɓɓinde ɗon ɗo Dakhla banggue Algérie to camp réfugié ji ngam yurnitade wonande leydi mabɓe jaggadi jooɗa tetta taƴa hol fodde mabɓe hol fandare Saharawi ɗum woni ndeɗon jonde joɗinde hande ha sappo e jeeɗiɗi nduɗo henna lewru janvier ndu gonɗen sen giwi to leydi Saharawi woɗɗani Mauritanie Maroc Algérie paadina ko toon to leydi Mali to leydi Mali catal bitengal paam ɓe jaltini koppreje jonɗe no fewi paam taw koye wallodirde world vision kene tolno no gasɗiɗi million koppreje franc CFA ngam fabade temedde joyi foyre barme toggitinde joɗiɓe ɓe ngala ko ñaami doɓɓe guuri mumen ngam karele fitinaji ene ngari nde molti to diwan koro ko ɓen goni wallitaɓe e ndin balludi fayodinde ɓe kolliti hen weltare mabɓe caggal balɗe ɓandum nde ɓe jogui hen tampere mawde no fewi transporteur en taweteɓe nder gawo kame diwan gawo kala wonde syndicat ji mabɓe ɓe natani grève ngam hollirde mette mabɓe faade e ɓen wonɓe to kerol nokku biyeteɗo labzanga ɗum noon ɓe kolliti ngol kerol so ɓe gari ɗon police ne tampini ɓe no fewi guuɗali e guttali e kala saaha yaltinde hunde faway jungo ɓe tampi teni kadi ɓe natana grève ɓe erima état o ɓuri yawde nde toppitto ɗum walla ɓe daaƴa otoji mabɓe to ansogo wuuro witeego tisi misi ko worɓe joguitiɓe naate ngoɗon wuuro ɗum ko hecci hanki o kikiɗo kirɗo kene fotta wonde worɓe jeenayo jeeyaɓe ngoɗon wuuro piya toon ko piile bonɗe no fewi e yesso rewɓe mumen kame sukaɓe men kala piya tan ko ha batti ɓafde fiiɓe noon ko ɓen worɓe joguitiɓe armeji nottotoɓe jihadiste en ɓen tuumi ɓen worɓe jeenayo ko ɓattadeɓe armée leydi Mali e kala saaha rokkude armée leydi Mali wonande gonka mabɓe kamɓe ɓen jihadiste en ɓe piiɓe tan ko aɓe laari gotel ɓe battidi ko yaade ɓe mbi ahan aminen jaaha kalde min nanti ɗo henna wonande on dokkiri ɗo henna kabaru faade armée leydi Mali gande somin garti ngol lawol wona tan piggal ɓe kolliti hen wonande kulhuli e caɗele toon to wuuro witego tisi misi ene tawe e nder ansogo to leydi Mali keddana joni finoɓe to wuuro witego finaɓe wiyetego
jammo ene tawi nder selka mo kaya ɓe kolliti weltare mabɓe mawde no feewi ɗum ko caggal nde keeɓi matériel mawɗo no feewi ɗon ɗo rewɓe jibinannoɓe jahanno tampoyde yoga e banggueji walla rewɓe jibinoɓe jahata tampoyde yoga e banggueji ɗum ko société or mo Sadio La woni Semos SA yaltini kene tolno e appareil ji kewɗi appareil taw ganduɗa ko baɗowo ko fate banggue lapsungu woni échographie kamne wonde table accouché wallidde suudu safara on nokku woni toon ko bawɗe buubaji e gamri wango ventilateur gam hollirde weltare mabɓe mawde no fewi kala jibinannoɗo koma tampa wulla yaaha to woɗɗi oɗo saha ari ha ɓattimamaɓe imam Mahmoud Diko gonnoɗo gardinoɗo haut conseil islamique du Mali suɓama toɗɗama e nder la ligue islamique mondial o jeyama e kewendi bureau wonande la ligue islamique gam ɓeydade ɓattademo nurɗude gandal makkoy jambaragal makko e jogade yiyande timmude siftinde on la ligue islamique mondial ngal cetal darnano ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗi woni 1962 taw darno ɗum ko prince Faysal mo roi Arabie Saoudite darno ngal ɗon a catala sen giwi to leydi Mali paɗena koto Guinée Conakry la chambre spécial ko fate banggue contrôle taw ko wittoɓe ko fate banggue ɓen borjinɓe jawdi leydi ndi ɓe jaafima hanki ɓe ɗacciti hanki dow sarɗi ɗaccitgole dow sarɗi biyeteɗo Amadou Damaro wonande Amadou Damaro Camara mo ganduɗa kam ardino suudu sarɗiyeji ndu leydi Guinée e laamu Alpha Condé mo laamu mum yani gila nde laamu Alpha Condé yani woni 5 novembre walla 5 septembre 2021 nangganoɗo wedda e kaso gila nogas e jeegom avril 2022 ko hanki yinangue holliti weltare mum mawde no fewi kono wo gasani ha laaɓi heddiɓe taweteɓe toon ɗo e mayirɗe nduɗo hen lewru ma dossier ji mum a jurnitte sukaɓe rewɓe taweteɓe to kanka wurɓe terɗe mumen jeehi jaltini haalullaji mumen e nder reportage jayde guinéen gam hollirdeɓe ɗum ko ñande 1 janvier 2023 ɓe mbaɗi haalande mabɓe ɓe kolliti laamu Alpha Condé ɓuraniɓe laamu colonel Mamadi Doumbouya guila tan Mamadi Doumbouya are laamu leydi ndi ɓe natti yiide kilineɓe no fewi nden so yeehi tan ha woni 21 heures e nder jamma goto aɗa daña kene wona kilineɓe nogas wonande ɓen rewɓe yeweɓe koye mumen ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen leydi ndi ne satti no fewi hayso kiliyan ari jettaɗo so koma diskita prix haaɓe jurmo jomum ni ɓe dokka ɗum ɓe kolliti hay nokkuji ɗi ɓe joɓanno ɓe natti wawde yobde oɗo saha ko caɗele tene kadi ɓe ngala mecce goɗɗe ko hen tan ɓe gurno ngam ɓe kolliti ngan sangaji aɓe dañanno ha kene fotta wonde 35 ujunere taw ganduɗa ko franc guinéen ɓe guitta hen 15 ɓe joɓa ɗum wonande galle on ɗo ɓe jaɓɓoto ɓen wonande on jamma ko heddi ko ɓe nawa ɓe mbattoya e koye mabɓe kono ɓe kolliti oɗo saaha ko kaaɓendi mawdi ɓe guuri ɗum gandan ɗeɗo hen mecce ko kulɓiniɗe kamniɗe tene kadi ko mecce ɓurɗe naywude e nder windere nde kala sen giwi to leydi Guinée Conakry paɗen ko ton to Burkina Faso kene tolno e jeenayo taw ko julɓe juuloynoɓe futuro ko toon jihadiste en gaare mabɓe sanga 18 heures GMT jane wuro wiitengo Gulguntu noon waɗɗani wuro ngo mbiyata Falguntu ene tawi nder région mo Sahel ɓen jane mabɓe tawiɓe ko nder jama to mbare mabɓe jeenayo ne hen imam o ko ɓen noon dutti ceerdi worɓe rewɓe sukaɓe e nder on jamma wulaniɓe no fewi way tan kono jamma cofele kalumbama ko nden noon ɓe ñaawi ɗon almami goto yo ardo hankadi ni goɗon wuro on almami nde sali ɓe guitti leggal dande muɗum woni ɓe mbaɗi ɗuma ɓe piiɗon hewɓe no fewi ɓe kolliti aɓene jaaha koɓe artoyoɓe wonande sarɗiye ɗiɓe ɗacci ɗon so ala ko gasi koɓe artoɓe ɗon kala koɓe tawi ɗon moƴƴanta jomum ena to leydi Cameroun ko suka debbo mo duuɓi 17 kam warti hanki o to tribunal Kiribi jeeyi sababu wartademo ko tumedemo guyka ka o wujjani o holliti o wujjani ɗon nawa to tribunal woni 3e étage ɗo jogonno huccodirde e juge ñawowo mo wonde garde nawannoɗomo ɗon ɗo suudu tribunal ɗo
ɗon noon kanko suka debbo o diwi taw on garde tinani nde o memi leydi o yettodaki e wonki makko ngam hollirdemo wona kanko wujji teno o nawani ɗo kaman kadini ko wawno wonde kala wonti koyɗol mum ɗo ɓayde o maayi to leydi Côte d'Ivoire paɗen catal tambingal sumgoji leydi ndi e wiide Ibrahima Coulibaly on ardi ngal ɗon catal ko fati banggue liste électorale wonande sumgoji taw ko local ɗo e lebbi tati ma liste ji ɗi kala jaltu ɗum ko caggal nde landaji kewɗi kolliti ha hande ala kala ko keeɓi hen ko laaɓi ko fati banggue municipalité ji ɓe kolliti ɗo e lebbi tati ɗum woni kala ma anduɗo fawi koyngal mum duttoɗen ko toon to Burkina Faso batu jagorɗo gouvernement leydi ndi holliti ma darnu fond woni fond mo ganduɗa maɓe mbaw rendinde hen kene tolno e temedere milliard koppareji franc CFA kono kadi ɓe gudditi ko demude juuɗe mabɓe faade windere nde kala jarlitiɗo ene wawi wadde hen nde waɗata hen buuɗi mum gam wallidde ɓen yarlitiɓe gam daranade genni ɗi habtade ɗe pelle jihadiste en taweteɗe ndera leydi ndi leydi Burkina Faso sen gewi to Burkina Faso koto Nigéria sumgoji tijjaɗi nogas e 5 février 2023 ɗo tan e lewru fandu ndo kene tolno sappo e jeeɗiɗi candidature woni partiji taweten ko debbo goto woni biyeteɗo princesse Sisi Odio ko on debbo o kanko noon o jeeya koye landa MPR o holliti omo teski hoore makko teɗigara mande mo jogui kewendi laamade leydi wonande leydi Nigéria to Tunisie jeenayo debbo ñawama hanki ñawore teddude no feewi ɓen rewɓe jeenayo ñawaɓe ɓe ñawa koye cellule terrorisme en taw ko dillinoɓe leydi ndi 2016 warnoɓe toon hewɓe rewɓe noon ɓe taƴana ko duuɓi nogas e kaso hen jeeɗiɗo heddiɓe kañumenne taƴana ko hakkude duuɓi tati e duuɓi sappo e nayya taw koye fitinaji bannoɗe nder leydi ndi to banggue pelle jihadiste en 2016 RD Congo ko camion carsuɗo 30 tonnes ciment kam woni dewnoɗo e pont mo la voie a Cakba ene tawi e nder leydi ndi to gaɗa on pont nawata tan ko tonnuji sappo walla sappo e joyi tonnes kanko noon o jolni kene wona capantati tonnes nden ɓe gaari hay hakkude pont ko ɗon pont derguite e nder camion wanno kene wona yimɓe sappo kamɓe sappo kala ko goto yiita hen heddiɓe cuwa taw yiitede jilaw men ene jokki to mo Zambik Saddaka ɓe jaltini konguɗi mabɓe e gardugol hoorejo leydi Namibie ɗum noon ko leyɗele dentuɗe catal mumen ɓe Australie ɓe catal woni Afrique Austral ɓe kolliti vidéo jaltuɗo gam hollide wonande sembeji mabɓe tawiteɓe to Mozambique ha tenti to région Cabo Delgado ngam oɗo saaha addu toon Jami Kisale habtade pelle jihadiste en taweteɗe toon ɓe hollirama vidéo goto wonande koninkoɓe rendinɓe sembeji men habtade jihadiste en ƴetta mayɓe en beddo ɗumen e jeygue ɓe noon jeddi ɗum ha memi leydi on vidéo yirlima e nder windere nde kala o saaha ko luskoji mawɗi goni hen so gonga wonande ɓen koninkoɓe ne laaɓi toon ko teddi koko fawete e dow mabɓe Malawi rafi choléra nan tan ɓeydo mawnude e nder leydi ndi mayɓe ɓe jettima 700 e 50 mayɓe e nder ñalawma goto tan kene foto wonde 150 e 89 raɓama kene wona sappo e jeeɗiɗi neɗɗo mbasi en pittali men on ñaw duumiɗo e nder leydi ndi gila 2022 ha yettiɗo henna kala ñalawma garɗo ko dogoredu e tuure e deedi musoji ko fate banggue choléra duumiɗo e nder leydi ndi États-Unis de Amérique yaltini kene tolno e million ngaji sappo koppareje dollar ɗum noon ko wadde e hoore gardiɗo sibaba woni gardiɗo catal shebab jihadiste en taweteɓe to Somali wannoɓe jangu mumen 2019 toon to Nairobi lamorgo Kenya taw koye hôtel goto Washington yaltini 10 millions kala kay bawɗo nangude on lamɗo walla on gardiɗo shibab walla haali to woni ene rokke 10 millions to États-Unis d'Amérique Joe Biden wonande dossier ji makko secrétaire jiitaɗi e nder parking galle makko wonande procureur spécial suɓama gam loskude ko fati ɗin dossier ji hande gadduɗi haala mawka e nder leydi ndi America Japon ɓeydi jokkodiral hakkude mum
e Royaume-Uni ɗum ko caggal ñalawma hanki o hande o mo tawi toon to New York ma o dardude e wonande Joe Biden ɗum noon ko yidde timminde jokkodiral hakkude koninkoɓe mabɓe e G7 ngam moltade e bone Chine kamɓe koridinor hande wonɓe guijaɗe no ƴiwole mawɗe e nder Asie e hoore muɗuma Russie acciti wonande ex militaire leydi Amérique najo dumbanoɗo ken woni joni lebbi jeenayyi ɗum ko caggal koyɗe jaam onon accita koto keerol banggue leydi a Pologne hayso tawi woni kan haala koye secreta andaka taw koye gostodiral walla won gueɗe goɗɗe goni hen to Haïti guila tan Joe Biden holliti ma wallit ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ha mbawa rewde lawol natta halkade ko wayno ɓen taweteɓe toon taw ko migrant en iwoɓe to Haïti Venezuela Cuba ha toon to Nicaragua ɗiɗon nokkuji kala Paraguay Nicaragua ɗiɗo hen nokkuji kala ma jomumen balle guila nden noon ɗeɗo balɗe kala ko ɓittodiral e lankitam woni ko tawete e nder bureau ji pewniɗi passeport ɗon ɗo Haïti ɗo musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗeɗe kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon kiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo ma ketto musidɗo moon Haali Abouba